nder hitaande fof dépense mum on ko ɗon heɓotoo. Ɗum waɗi haa ɓe haanaano halfinde, bugoyagol no halfinde. Hannde, si naa hara ko nayeejo, kokoro, ma nawnuɗo, ma sonnaajo sowiiɗo haa hewti, alaa mo waawata bugoyaade. Parce que miijo wo alaa. Ni ka laawi, ni ka bugeteeɗo. Fii hono wonti no halfinde. Amma ɓee ɗoo, ɓe waawi halfinde. O wi, "Wa yarmi naibu", jooni noon o halfinaaɗo ɗo yo bugoyo. "Wa yarmi naibu", o lontiri ɗo bugoto, "kulla jamratin", jamraaru kala, "an mustanibihi", gaa e lontinɗo mo on, "fi makanin wahidin", nokkuure wootere. "An mustanibihi, aw mustanibihi." Si tawi ko gooto, si ko tato nayo halfini on tigi, on tigi no waawi daraade nokku gooto, so buganike hoore makko, si kanko e hoore makko ko wonɗo e hajjude, o buganike hoore makko haa o gayni, o daro ɗon kadi o buganoo, o waɗa ɗo ko fii kaariji o bugoo. O gayna on ɗon, fii kaariji o bugoo. Hay si ko ɓe 10 halfini mo, waawi daraade nokku gooto o buganoo ɓe fof. Innataake jooni ko yo bugan hoore makko, o yaha o gaynoya, o yiltitoyo, o arta, o buganoo kadi kaariijo, haa o gaynoya on ɗon, o yiltoo kadi buganoo kaariijo. Ɗum ɗon ara on va-et-vient ɗon gasa, ɗum so on tiya hewtoyto, so o yiltitoto, police ɓe jaɓata o arta koy. Idan fof o bugoo ɗon nde wootere. Wala yalzamuhu, o wi waɗɗaaki mo, an yastakmila ramya aljamarati ala nafsi, nde o timminta taw bugagol jamaraaji ɗen fii hoore makko, summa yabda, refti o fuɗɗitoyo, bi ramya, bugagol ɗe, an mustanibihi, an mustanibihi, gaa e lontinɗo mo on. Nana. Lima fi dhalika, sabu ko woni e ɗum ko min al mashaqqati, modde e satteende, wal haraji, e ɓitteende, fi ayyami zihami, e ñalawmaaji ɓiƴondiral. Wallahu a'lam. Wa in kana naibu, so tawi lontiiɗo on, yu'addi farda hajjihi, mo tottude kanko tigi farilla hajju makko on, fala budda, feere alaa taho, an yarmiya an nafsi, nde o buganto hoore makko taho, kulla jamratin, kala jamra ndu hewti e mum, awwalan, arande nden taho, ka o fuɗɗora hoore makko taho, kala jamra ndu hewti, kanko fuɗɗorta hoore makko. Ɗo ya wallu goɗɗo goo taho, ko hoore ma taho tuɗa waɗande. Summa yarmiyaha, refti o bugoo nde noon, an muwakkilihi, gaay e halfinɗo mo on, lontinɗo mo on. Summa ba'da ramyil jamarati thalath, refti ɓaawo on tigi bukki ɗi jamaraaji ɗo tati, fil yawmi thani ashar, e ñande 12, in sha'a, si mo faala, ta'ajjala, o hawja, o yaccina. Wa kharaja min Mina, o yalta Mina, qabla ghurubi shamsi, ko adi naange mutugol. Wa in sha'a, si mo faala, ta'akhkhara, o nenna, wa baata, o waala ton, ñande jemma 13. Wa ramal jamarati thalath, o bugoyo jamaraaji ɗin tati, ba'da zawali, ɓaawo naange liiƴike hoore, fil yawmi thalith, ñande tati, fil yawmi thalith ashar, ñande 13. Wota o waal ton non, o inna, ɓay mo hawji jooni 10 heures yoni tun, o yaha o bugoyo. O feƴƴa, ma 8 heures tun, o yaha o bugo, o hoota Makka. La, o wona ɗon haa tuma naange liiƴi e hoore, nde ñande haray ɓijo alaa. On tuma tun o yaha o bugo. Wa huwa afdal, o wi ko nennugol non, bugo ñande 13 on, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ka o daali, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, faman ta'ajjala fi yawmayni, mo hawji e nder balɗe ɗiɗi, fala isma alayhi, bakkaatu fawaaki mo. Wa man ta'akhkhara, mo nenni kadi, waɗi balɗe tati, fala isma alayhi, bakkaatu fawaaki mo. Liman ittaqa, wonde on hulɗo Allah. Si ko aaya ɗo tun, oɗo aaya na dali wonde ko nennugol ngol ɓuri moƴƴude yawnugol ngol. Ɓay o wi mo yawni o alaa bakkaatu, mo nenni o alaa bakkaatu. Ko honno tini noon ɗum ɗa no ɓuri ɗum ɗa? Donc, dalil mo heɓeten wonde ko nennugol ngol ɓuri moƴƴude ko ɓay ko ɗum Nelaaɗo wanni. E kadi ko ɗon kadi woni ko timmi ko. Jooni, ɗin kabbiraaɗi ɗi o habbiroyta ɗon, o bugoo ɗen jamaraaje ɗon ñande 13. E ko o yahata ɗon kon, e tampere ko o tampata ɗon kon, ɗum ɗon kadi ko baraaji. No ɓuri artunooɗo Makka no feƴƴi, no waali, no huɓɓini climatiseur ka. Hein? Idan, ko Nelaaɗo wannoo kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo accataa ko ɓuri moƴƴude kon waɗa goɗɗum goo ko jaasi ɗum few. O wi, "Wa in gharabat alayhi shams," si naange mutirii mo, qabla an yartahila, ko adii o hirlugol, o iwgol, o départgol min Mina, Mina, lazimahu ta'akhkhuru, haray waɗɗike mo noon nennugol goy, wal mabitu, e waalugol Mina, war ramyu, e bugoyagol jamaraaje ɗen, fil yawmi thalith ashara, ñande 13. Si naange muti, o waawaali yaltude Mina, ɗum haray ko bee o waala. Li anna Allaha ta'ala yaqul, sabu Allah towɗo on imo daala, "Faman ta'ajjala," mo hawji, o yaccini, "fi yawmayni," e nder balɗe ɗiɗi. Balɗe, ñallal. Wal yawmu, ñallal, ismun lin nahaari, ɗum ko innde ñalorma on. Faman adrakahu laylu, mo jemma on hewti ɗum, tawi himo Mina ton, fama ta'ajjala fi yawmayni, haray o yaccaaki e nder balɗe ɗiɗi. Ɗo kadi, si woni o fawaali bagage mum makko, o préparaaki hay fus tanti ka o woni ɗo, o jooɗike haa naange muti, ɗin haray taw yahude. Kono woni o bugoyke jamaraare non tun, o arti e alansara, o pli bagage makko kon, o wi min mi yahi, o fokkiti. E onon on yahay hannde? Yi menen mi yahay hannde, menen ko men ta'ajjalna. O immo, o yaha, o daro ka daro, o ƴawa e oto. Embouteillage ɓe kak heɓɓondira. O daro Mina ɗo. Haa naange muta mo ɗon. Haa geeƴe juulee ɗon. Ɗo wiyataake jooni ɓay naange muti mo, mo Mina jooni yo waalu. Ko waɗi ɗo jooni ko yalti e faale makko. Kanko o anndino ko yalti, o fokkiti, o départ. Kono jooni saggoygol ngol na e junngo makko woni, ko embouteillage saggini mo. Ɗo, oo ɗo wiyataake naange muti mo Mina, ko kanko waɗi, ko kanko waɗi, yani be jooni be o waala. Ɗon ka embouteillage hettoyi wo, yo sorto, yo yahu, na e ko waɗi, innamal a'malu binniyat, golleeji ɗin ko anniyeeji ɗin, kanko annino ko yaltugol gila neeɓi, ko ɓay feere alaa. Wal mar'atu idha hadat, sonnaajo on so fiilike, aw nufisat, ma o jibini, qabla al ihrami, ko adi o harminangol hajju ngu. Summa ahramat, refti o harminen non hajju ngu, e hoore himo wondi e ƴiiƴam fiilayri ma ƴiiƴam jibingol. Aw ahramat, ma o harminani hajju ngu ma umra on, wa hiya tahiratun, tawi himo laaɓi pos. O aldaa ƴiiƴam fiilayri, wonaa ƴiiƴam jibingol. Summa asabaha al haydu, refti non, ɓaawo harminani hajju ngu ma umra on, e nder golle ɗen, fiilayru heɓoyi mo ton. Awi nifaasu, ma o jibinoyi e nder muɗum. Wa hiya muhrimatun, tawi himo harmini. O gaynanta golle hajju ɗen. Ko honno oɗo debbo watta? Fa innaha, no oɗo debbo, tabqa, o heddoto, fi ihrami, e nder harmingol makko ngol, himo harmini ɗon, o wonda e mum. Wa ta'malu, o golla, ma ya'maluhu al-hajju, kala ko hajjoowo on watta kon, minal wuqufi bi Arafata, wano daroygol Arafa, wal mabiti bi Muzdalifata, e waalugol Muzdalifa, wa ramyil jimaari, e bugagol kaaƴe ɗen, wal mabiti bi Mina, e waalugol Mina, ɗum ɗo fof ko o waɗa. Fii kala mo wonde ƴiiƴam fiilayru, ma wonde ƴiiƴam jibingol. Problème o. Illa annaha, si wonaa tun kanko, la tatufu bil bayti, o wangata ka suudu Kaaba. Wala tas'a bayna Safa wal Marwati hatta tathura, o yahata kadi hakkunde Safa e Marwa haa o laaɓa. Min haydiha, immorde fiilayru makko ndun, aw nifasiha, ma ƴiiƴam makko jibingol. Jooni si o waɗi ɗiɗa fof, o ara o jooɗo o habbo Makka. Ñande o laaɓi o yaha wango wangaango hajju ngo. So o fokkiti kadi o wango wangaango waynorgo. Laakin, o wi kono, law quddira, si hoddiraama jooni, si en eɓɓii jooni, en wi'i, annaha, no kanko, tafat, o wanginoke, wa hiya tahiratu, tawi himo laaɓi. Summa nazala alayha al-haydu, refti fiilayru yani e makko, cippi e makko, ba'da tawafi, ɓaawo o wangike wangaango hajju ngo. Fa innaha, no kanko o debbo ɗo, tas'a, o yahay bayna Safa wal Marwa, hakkunde Safa e Marwa. Wala yamna'uha, haɗataa mo, al-haydu, fiilayru, min dhalika, ɗum ɗo yahugol Safa e Marwa. Fii honɗum? Li anna sa'ya, sabu yahugol hakkunde Safa e Marwa, la yushtaratu lahu at-taharatu, ɗum sharɗinaaka ɗum yo tawontino wonde e laaɓal. Amma wangaango ngon, almaami ɓen tato wi'i sharti sellugol wangaango yo tawontino laaɓi. Ɗum hara o aldaa e ƴiiƴam fiilayru, o aldaa e ƴiiƴam jibingol, haray mo salligi kadi, si ko waawɗo salligaade, si naa ɗum haray mo taami, si tawi ko jogiiɗo nganto. Almaami ɓe honɓe wi'i ɗum? Almaami ɓe tato. Gooto pet e almaami ɓe nayo lundi, wi'i o na sharti. No moƴƴi kono na sharti. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad. E, woni nayo. Imam Abu Hanifa wi yaaɓe. Imam Abu Hanifa, mumtaz, mumtaz. Tigi, tigi, excellent. Ko goonga ma. Ko Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, rahimahumullah, ɓee ɗoo tato ɓe inni kamɓe, wanngagol ka suudu Kaaba no jeyaa e shartuji sellugol muɗum, yo taw hara on tigi wonde e laaɓal. Sabu on ɗum, on dari maɓɓe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "At-tawafu salatun, lakin rukhisa fiha al-kalam." Nelaaɗo maaki, wanngagol suudu Kaaba ko julde, ko on tun newnaama ton kañum wowlugol. O wi'i, "Faman takallama fala yaqul illa khayran." Mo wowlay non hino wanngaade, taw wowli sinaa ko moƴƴi. Ɓen tun, ɓay Nelaaɗo maaki wanngagol ngol ko julde. Julde nden sharti muɗum ko bee laaɓal. Awa ɗum ɗan kadi ko bee laaɓal. Abu Hanifa kañum jaɓaani few. O wi'i no moƴƴi non ko sunna. Kono naa bee. So on tigi wanngike jooni hara wonda e laaɓal, wanngaango e makko no sella. Kongo ko ɓe almanɓe yeddirta ko wonde ɗum no wonde nafoore nan. Problème ji no heɓa sonna ɓen wonde vol maɓɓe on hewta tawa ɓe wanngaaki wanngaango hajju ngon. Hari law fewndo ko tawata vol ji ɗi ɓorde 15, 16 aray retour on fuɗɗike arde. Sonnaaɓe goo no welsindi. Masalan, ñande 13, ma ñande 12, ƴiiƴan heɓa mo. Jooni ñande 16, vol makko on no woodi o yahay. Kanko non, ko masalan ko balɗe 6, ma balɗe 7 o yiyata ƴiiƴan. Hewte ɓe naawa jooni fof yo préparé dolle peese koro kara numa. Haa jooni o laaɓaali. Honno watta wanngaaki wanngaango hajju? Si tawii ko ka ɓatti on tigi yahata, yo hootu. Masalan, si ko hooto o Jidda, hooto o Madina, Riyad, Dammam, Zahran, yo yahu. Sey o laaɓo, yo anndu ɗon himo harminani hajju taw, o gaynaali hajju. Kanko e moodi makko naa ɓe yiɗi, so laaɓoyi tun. Sey o laaɓo, o immo, o arta, o wanngo wanngaango hajju ngu, o wanngaango way non ko o hoota. Kono si ko arto Konaakiri. Hay so tawi ko jogiiɗo moyen heɓugol kadi billet hottugol, problème on ɗon heɓita visa. Ɗo be on tigi molto ya ƴetta konngol Abu Hanifa ngol. Suuɗo Imam Malik en, Imam Shafi'i, Ahmad. Ƴettoya konngol Imam Abu Hanifa ngol. Inna mon sonnaajo on he waɗu kotoŋe ma haa moƴƴa. Immoɗaa yaha wanngoɗaa suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa. Yalla ma, on ngacci ma ɗo aɗa feere ma boni. Taban si tawi no waawi sansinirgol hakkunde passager ɓen ka vol ji, o dirtine kanko naɓane vol goɗɗo goo, o naɓane quatrième vol, cinquième vol, goɗɗo goo ittoye toon, arte place makko, si ɗum no waawi newaade, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono si tawi hay ɗum newataako, haray, la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Fattaqullaha mastata'tum. O wi, "Wa idha arada al-hajju as-safara min Makkata wa rujua ila baladihi aw ghayrihi." Si tawi noon hajjo on faalaama ɗannaade, safar, voyage de, ɗannaade, setaade, min Makkata, iwa Makka, yaara nokku goo, wa rujua ila baladihi, ma arta ka leydi muɗum, aw ghayrihi, ma yaha e leydi wondi goo, faala feccude Chine, soodoya marchandise ton, ma Hong Kong, ma Dubai, ma nokku goo, lam yakhruj, o yaltata dey Makka, hatta yatufa lil wada'i, haa o wango fii waynagol suudu Kaaba ndun, bil bayti, ka suudu. Sab'ata ashwatin, ɗon kadi ko lefuuji jeɗɗi, taranɗe jeɗɗi. Idha faraga min kulli umurihi, si o gayni piiji makko ɗin fow, gayni soodde ko soodetee kon fof, o réguli ko régulete kon fof, passeport ji ɗin fof lannaama réguleede fow, innaama jooni awa kaarje ɗen aray e 16 heures masalan. Walam yabqa, heddanaaki mo illa rukubu, so wonaa waɗɗagol li safari fii yaadu ndun. On tuma to immo non o yaha ka suudu Kaaba, o taaro suudu Kaaba no laabi jeɗɗi, o juula darɗe ɗiɗi, o nannga laawol makko o hoota. Fii honɗum o waɗanta ɗum? Li yakuna akhira ahdihi bil bayti. Fii yo wonu ko sakkitotoo, sakkitorde makko nden e Makka. Hara ka suudu Kaaba, hara ko ɗon o iwri direct, o yahi ka oto. Ɗum ɓuri moƴƴude. Wurin a iwgo, wangagol, wangagol, waynorgol, yaha taw ka suudu, ƴettoya dolle, addaɗa, ƴawraɗa, cippinaɗa. Yo wonu ara ka suudu Kaaba, ka otowal, Jidda ka avion. Hara ko suudu Kaaba o, ko ɗon o yaltiri. Ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. O wi, "Illa al mar'ata", si wonaa ko sonnaajo, al haa'ida, fiiliiɗo, "fa innaha", no oɗo, "la wada alayha", wangagol, wangango, waynugol fawaaki mo. "Fa tusafiru", kanko yahay, "biduni wada'in", ko aldaa e wangagol, wangango, waynugol, ɓay o aldaa e laaɓal. Allah wallini mo, o wangike wangango hajji. Kama warada an Ibni Abbas, wano ardi non Ibnu Abbas, qala, o maaki, "Umira nnasu", yimɓe yamiraama, "an yakuna", nde wonata, "akhiru ahdihim", sakkitoode mbo ka ɓe woowi ɗon, sakkitoode mbo ka maɓɓe kam, bil bayti, ka suudu. Illa annahu, si wonaa tun ko jari anndugol kon, khuffifa, foygintinnanaama, anil mar'ati, ga e debbo, al haa'id, fiiliiɗo, kanko yo yaltiri ka suudu ma ka werde makko. Muttafaqun alayhi, no fotta e selɓugol o hadis ɗon. Wa fi riwayatin anhu, ari e filla e makko kanko Ibn Abbas, qala, o wi'i, "Kana nnasu", yimɓe ɓe wonno, "yansarifuna", hiɓe yaha, hiɓe saakito, "min kulli wijhatin", e kala fewtirde. Woɓɓe no yaara hirnaange, funnaange, nano, ñaamo, mo ɓe no yaara ka faala, ka iwri ɗon. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maaki, "La yanfiru ahadun, la yanfiru ahadun", yahata hay gooto, nafara ko yahugol, yahata hay gooto, "hatta yakuna akhiru ahdihi bil bayti", haa wona sakkitoode mbowka makko kan, sakkitoode nde makko nden e wonugol Makka, hara ka suudu Kaaba. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Wa an Ibn Abbas, ittama Ibn Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam, wala sallallahu alaihi wasallam rakhasa lil haidi, o newnani sonnaajo fiiliiɗo, an tasdura, nde o yaltata, sadara, ko yaltugol, nde o yaltata, qabla an tatufa bil bayti, ko adii o wanga ka suudu Kaaba, idha kanat, so tawi o woniino, kadi tafat, gondi o wangino, kadi ifadati, wonande wangaango waañorgo mo, wangaango hajju ndu. Rawahu Ahmad, fillirti ko Imam Ahmad. Wa an Aisha radiyallahu anha, ittama e Aisha, yo Allah yurmin mo, qalat, o maaki, hadat Safiyatu bintu Huyayyin. Neene men Safiya, en anndi oɗo ko sonnaajo Nabi sallallahu alaihi wasallam, oɗo de Safiya bintu Huyay, oɗo ko e Alyahuda ɓe jeya, Huyay ibnu Akhtab, ko e hooreejo Alyahudu ɓe mo jeyanoo, o ɓiɗɗo makko tino Safiya, mo Nabi sallallahu alaihi wasallam heɓuno geɓal muɗum fewndo ko ɓe udditi Khaybar. Oɗo o fiilinoke, ba'dama afadat, ɓaawo o wangike wangango waanjorgo ngon, qalat, o wi'i, kanko Aisha, fa dhakartu dhalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mi yeeti ɗum Nelaaɗo, min ha Nelaaɗo, Safiya de no wonde e ƴiiƴam, ƴiiƴam fileeru yani e makko jooni. Fa qala, Nelaaɗo maaki, a habisatuna hi, o dumbay en ɗo, o joɗɗinay en ɗo, o tongay en ɗo, o ko o tongowo en ɗo, habbana ɗo haa tuma o laaɓoyi. Qultu, nene men Aisha maaki, wi'umi, ya Rasulallah, hey ko an yo Nelaaɗo, innaha qad afadat, koni on o wanginoke wangango hajju yo. Wa tafat bil bayti, o wangike ka suudu Kaaba. Thumma hadat ba'da al ifadati, refti o yi'oy fiilayru non, ɓaawo o wangike wangango waanjorgo ngon. Qala, Nelaaɗo maaki, faltanfir, awa yo yaltu, yo yaw. Faltanfir idan, awa yo yaw. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol mum. Ɗum ɗo ko holli wonde, si tawi sonnaajo on hari o wangike wangango hajju ngon, fiilayru yani e makko, haray o laaɓitaali hakkunde ɗon e fokkutugol, haray o yahay tun, o wi'ata ko be o wangoyo wangango waynorgo, be o habbo haa tuma o wangi wangango waynorgo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsuku en yahugol ka suudu Kaaba, yaha Makka e Madina, Safa e Marwa, yaha Mina e Muzdalifa e Arafa, totta ɗe dewe mawɗe ɗo, o jaɓana en kadi. Yahuɓe ɓen yo Allahu jaɓan ɓe, rewna ɓe haajuuji maɓɓe ɗin, hara o bonnaali ɗi. Ɓe yahat ɓen yo Allahu newnu. Yo Allah newnan yahuɓe ɓen kadi ɓe yahito. Yo Allah ittan en nde nawnaare haɗude en yahugol hikka hajju. Itta nde e leyɗe ɗen fof. Torki Allah nawnuɓe e ɗum ɓen yo Allahu ndikkin ɓe. Mayɓe ɓen so tawi ko ɓe julɓe yo Allahu naadu ɓe aljanna, winnda ɓe yana ɓe shahidi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Kadi woɓɓe no naatani en kuura, woɓɓe fiitake, woɓɓe waɗi feere. Ko on ganndo en ɗo kadi, e gantinanɗo ɗon en ɗum, ɓe ano ka ligne, ɓe ko firno ko neeɓi. Ɓe ka ligne, ɓe woɓɓe ka ligne. Jooni haray ko adii kon taho, no woodi wallitiiɓe en ɗo balle moolanaaɗe. ɓorde taw e ko woni memminaade ɗo ko o courant, no woodi wakkiliiɓe sacrifié ɓe, jogiiɓe moteur to, ka gare voiture to, kamɓe okki en courant ɗo, en anndi ko kamɓe okkuno en to kadi. Haray ko golle molnaare noon, ko yiɗangol Islaamu ɓantal e julɓe ɓen. Haray en fof en toraama ɓe, yo torano ɓe Allah, yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Ko noon kadi fii ndiyan ɗan ɗo, no woodi wallitiiɓe en fii muɗum e balle buy gaa. Woɓɓe kañum kadi soodi ɓoggi ko tokketee kon, woɓɓe kadi waɗi masinji, woɓɓe no waɗirde golleeji muɗum, ɓanndu muɗum. Ɓe sukaaɓe ɗo ɓe reenɗen ɗo no acciti haajuuji muɗum, no ari no golla ɗo e hoore ɓe habbaaki yoɓeede hay huunde. Woɓɓe ko Allah anndi ko honno woni e hewtirde ɗo. Haray fof en ɓeɗo fof e enen seeniiɓe ɗo ɓen fof e mawɓe wernuɓe ɓen. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah sowan en baraaji ɗin, yo Allah mawnin joddi ndin, yo Allah ɓeydan en yaajeende e neweende, yo Allah okkoɗ en jawdi ɗuuɗundi waɗaandi barki, yo Allah o ɓeydan en peewal ngal e kulol Allah ngol, yo Allah wurnan en zurriyaaji men ɗin waɗa barki e majji, ɓe mara ɓe, yo Allah okkor ɓe. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu hijaabe meɗen enen e ɓeynguure meɗen. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu en julɓe laaɓɓe moƴƴuɓe, o yaafo bakkatuuji men ɗin, o waɗa en fof ko naatooɓe aljanna. Haray lande no ɗo kono woɓɓe wonɓe yaasi ɓen no ka ligne. Ɓen anndi noon wonɓe yaasi ɓen hettondirgol men e maɓɓe welaaki, ɓay min ka téléphone ji an ɗo ɓe nodda, wonde si ɓe hendoyke ɓen e docteur men yangi ka amen ronki. No wallahi min kadi ko mi soodi puce mi waɗi ka téléphone. Ko fii humpindirgol jamaa kono wonde ara alhaaliiji ɗin, cellal ngal e occupation ji ɗin hare no ɗuuɗi. Ara e muñanoɗen ɓen ɗon taho haa ɓen ɗon si tawi ɓe luttinoyi, on tuma enen kadi en ɓirtay ga. Eyi, inchallah. Darsu ko baya on no laati, hay si ko seeɗa waɗoyte, ɓay cellal ngal mana kono mo laati, inchallah. Wonɓe yaasi ɓen si tawi ɓe ko kallal ngal ɓe kam wawa humpondirde maɓɓe. Ok, a jooni ƴetten ɗo. Hein? Ah, bisimilla. Meɗen heɗi ma. Allo? Kanko ko Europe to ɓe woni. Jooni noon, moodi makko fayda wonay toon hitaande fof, wano lewru maa lebbi ɗiɗi o arata ga. Jooni noon, no innaa yo rewɓe fof fotine. Est-ce que kanko sonnaajo on alaa bakkaatu si tawii o woni tun e moodi makko toon e lebbi 10 o araali? O ko sonnaajo wonɗo Belgique lanndi ɗo lanndal, kanko on sonnaajo wonɗo Belgique toon, mo wondi toon e moodi makko, kono moodi makko no ƴetti debbo goo acci ga, ka meɗen ga. Jooni noon, wonde ko lebbi ɗiɗi e nder hitaande nden, moodi makko waawata arde ga, wonda e o sonnaajo muɗum ga. Kanko lebbi 10 ɗin fof haray ɓe wondi toon, awa hiɓe metta njuuri. Jooni haray ko on, est-ce que kanko on sonnaajo ɗon o alaa bakkaatu ko tawata kanko mo wondude e moodi makko lebbi 10? Tawa siina makko no gasa ko lewru ma lewru e seeɗa wondata e moodi muɗum e hoore no yamira yo on tigi fotindir hakkunde sonnaaɓe mum ɓen. Kanko sonnaajo on o alaa bakkaatu. Gorko on, si tawii debbo wonɗo ga on no muññanii mo, ɓe haaldi, ɓe fottini mo, yaafi, kanko beru ɗin ɗon lebbi ɗiɗi gaynanay mo, si tawii dépense on no arde, yo arde tun kanko 100 dollars, 200 dollars par mois. Haray mo muññi, haray ella alaa, gorko on alaa bakkaatu, debbo on alaa bakkaatu. Si tawii noon debbo on o wii o muññaaki, ɗum haray no waɗɗii mo imma o ara wona ga lebbi 6, o yaha o wona toon lebbi 6, ma o naɓa oɗo kadi, ma o accita mo. Ɗin ɗon ko tawi ɓurngal raɓɓudude o yo jokku ngal ɗon. Kono si ɓe muññondiri, haray gasi. As-sulhu wa sulhu khayr. Sulhu on ɓuri moƴƴude. Naam. Bisimilla. salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, yewtu. Wowlu ko faalɗa landaade ko. Naam, miɗen heɗi. Jam tun, yettude Allah. Bisimilla, wowlu landal ngal, so tawi ko landal. Bisimilla. Bisimilla. Fuɗɗito, ngal ɗon laaɓaali ga, micro on laaɓaali, fuɗɗiti ngal. Fuɗɗito landal arnal ngal. Kan ngal tawi. Bon, o winduno ngal kadi, bon, jooni ko wano, ko woɓɓe ko chrétien ɓe ara e Fuuta. E jooni noon ɓe landoto, ɓe jonna yimɓe ɓen mbuuɗi. Est-ce que fii naatugol ka diina maɓɓe? Jooni noon na, est-ce que a waawi ƴettude ɗin mbuuɗi ara anniye ma o wona naatugol ka diina maɓɓe? Est-ce que a jogii bakkaat? Ñaamugol mbuuɗi. Ñaamugol mbuuɗi. Ɓeɗo, oɗo ko landi jooni wano chrétien ɓe ɓen no ɓe woni e noddirde yimɓe ɓen non fii naatugol ka diina maɓɓe. Wonde hara hiɓe addori mbuuɗi ma ñaameteeji. Donc ɓe innay ɗum ɗo, sa naatay ka diina amen, men jonne huunde kaari. Donc, yalli no sellana julɗo, ka o fiɓa wonde o naata ka diina maɓɓe, kono noon o ƴettay ɗum ɗo. So on tigi ƴetti ɗum ɗo, est-ce que haray mo jogii bakkaatu? Naam, haray mo jogii bakkaatu. Ko waɗi haray o feni, o janfike. Julɗo haana fenugol, o haana janfagol. Si tawi jooni o ƴetti jawdi maɓɓe ndin, o ƴettani ɓe engagement wonde jooni o naatay ka diina maɓɓe. Tawi le mo andi, mo fiɓi ka ɓernde makko nde o naatata, haray na fenaande non, na janfa non. Ɗo non haray ko huunde harmunde. Si tawi ɓe addi tun, ɓe okki, ɓe wi'aali ko naato, faala naatugol ka diina amen, ma ko ɗuma ɓe addi tun wallitorgol. Ɓe no jooni, a, ono ɗo ko yimɓe tampuɓe, ko miskinɓe, ino ɗum ɗo meɗen addi ɗo ko wallitoron. Si tawi on tigi no andi iman mum on no selli, himo tampi, mo andi fi o ƴetti ɗum ɗon, ɗum ɗon murtintamo, yaltintamo ka diina, sabu tampere nden mo waawi ƴettude. Kefeero okkorima, tawi no o ɗaɓɓiri non kono dagori, ko o okkuma kon kadi koko julɗo dagi ñaamugol, no sella ka ƴetta. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo neɗɗo yo yondino hara o ƴettaali ɗum few. Sabu na mo ñaamanɗa wo, a waɗanay mo naafiqiyaagal. Haray no hulɓini ha kadi, no waawi an on, an mawɗo on, an on ɓe ronki hettude. Kono ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen ɓe yiɗay kisan ɓen non, si ɓe tawi sowno wo ko ɓe woni adde saaku maaro, sowno ɓe no adde sukkar, sowno ɓe no addude ɓira, sowno ɓe no addude nebba, sowno ɓe no addude sabunde. Pellet, ɓen ɗon ka ɓe yaltitoɓe ɓe doga e jaɓɓoɓe. Ka ɓe lutte ɓiɓɓe mo ɓe inna, menen, ko andi ɗum fof ko Isa on ma jonude ɗum. Est-ce que Muhammad no addande ma ɗo goɗɗum? Nokkeeli goo ɓe ndaaray, honno wiyetee, bonbon je, hara nde weli ha, no sikra no weli, no waɗa ɓira e muɗum. Ɓe winda ɗon Isa. Ɓe ndaara goɗɗe goo ara ko lammuɗe mettuɗe ha feƴƴiti. Ɓe winda ɗon Muhammad. Ɓe waɗi ɗum Somali, ɓe waɗi ɗum Kenya, ɓe waɗi ɗum e leyɗe goo, gasa ɗum hewtaade enen kam enen. Ɓe ara ɓe inna, ƴette nde ɗo. Ɓe jooni fa ɓe anndino, ɓe jooni no ɓe muri. Ko ɓe nani, ko on ɓeydi Isa? Ko min, oh, ko min, ko min, ko min. En ay. Ɓe yaltina ɗa, ko on ɓeydi Muhammad? Plan on no luggi. Ɗum metti fii. Idan, tigi on, ñaamangol ɓe kamɓe wonɓe e noddude e chrétienyagal ngal, wona julɗo fota e waɗde ɗum few, ko ella. Amma hara na on ɓe noddude, chrétien jo ko na yaltu, na missionnaire jo. Humondirgol e makko, nafindira hakkunde makko e on tigi, na ella, ko dagi. Fof ko ɓiɓɓe Aadama. Ka en kafi ka aadamankeyagal, ka neɗɗankeyagal, ka en fof hiɗen newnana hoɗugol ka hoore leydi ɗo, naftorgol ko woni ka hoore leydi ɗo. Gooto na yo tooñu goɗɗo, gooto na yo, honno wiyetee, wi'u oya wonata ka hoore leydi ɗo, parce que leydi ndi ko Allah tagal leydi o ni ko fii julɓe ɓen tun. Tagu leydi ko ɓiɓɓe Aadama ɓen fof. Naam. A wonno ka leydi on, bisimilla makko. Allo. Hello. Allo. Naam, bisimilla. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo. Naam, mbeɗen jenti. Allo. Naam. Allo. Naam, mbeɗen heɗi. Bisimilla. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Allo, connexion o moƴƴa. Allo. Naam, mbeɗen jenti moƴƴi. Allo. Naam, ɗo. Ok. Assalamu aleykum, ko mi Mouhammad Bari. Naam. Canada, ay, toujours ko fii landal ko mi landino on nde ñande, kadi ay, ko weltanagol docteur e nigérisation on non, weltano jama on e seedaade sembina darsu on e wernude darsu on ɗon, e wonɓe yanganaade darsu on ɗon, gila e technique haa e weƴƴitugol, haa e fooɗugol ɓoggi, haa e ƴoogugol mo kala e noone no waawi wallude darsu on, fii no darsu on yaara yeeso. Haa e heɓude ɗuɗɓe antenne on fii radio o waawe jenteede ka yaasi, kadi ma darsu o waawe jenteede ka yaasi, haray meɗen weltanii ɓen ɗon fof, inchallah, haray yo Allah yoɓu ɗum e jooɗi kayda kadi, e ganndal ngal. Amin. Wonɓe janngude ɓen kadi ara, e ɓeydooɓe gollitira ko ɓe woni janngude ko. Machallah. Barakallah. Haray ko lanndal ngal min mari ngal, ko aranal ngal hannde e ñande e dimanche ngal lanndal hannde jooma lanndal ngal haray mo heyɗitingal ɗum ko heyɗiti e min mo yo ɗum min anndaa so ɗo feere mo duɗol. Haray ko ɗum mo himɓa ko woni fii jogga ko gita doggal laawol. Ɗimmum ɗum ko si tawii wonii gorko kufaaruɓe ɓe jombindiri, ɓe jaahiliya maɓɓe, soit ɓe jokkondiri ɗum haa ɓe jombindiri, ma ɓe jombindirno ina maɓɓe kadi yo ɓe jombindirno. Jooni noon si debbo on jaɓi Islam ko, est-ce que ɓe waawa wondidude e muɗum ma? Aya on ɗon ko kufaaru. Landal ara, landal feƴƴunongal ngal ɗo, be min faamodira e maɓɓe moƴƴi, mi heɓa détail ji ɗin, hara no laaɓani mi pos. Mi heɓaali taw ko laaɓi e muɗum, ko be min, yo Cheikh Mouhamadou Rafi yo yeeto ɓe, ɓe noddan mi, ɓe ɓeydan mi sifanaade moƴƴi, sonnaajo sifanoo mi de A à Z ko honno ɓe feƴƴini, ko honno ɗumannori, ko honno, ok. Ko honno ɗon feƴƴiri ɗon on, en waɗoyay ɗum ɗon yontere hannde, inchallah. Jooni noon, si tawii chrétien ɓe ɗiɗo, ma wonɓe e diina wokka goo, woni ko ka alyahuudiyankoyaagal, woni ko ka annasarankoyaagal, gorko e debbo ɓe njombindiri, selon no diina maɓɓe kan wiiri non. Jooni noon, si tawii debbo on naati ka l'islam, si tawii ɓe fof ɓe naatidii l'islam, dewgal humirtaake hakkunde maɓɓe. Lislaamu no qirranii ɓe haray ngal dewgal ngal ɓe wonno e mun non, yo ɓe kontin ɗon. Ko waɗi fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam tuubaynooɓe naata ka nder lislaamu ɓen, tawa hiɓe wondunoo e rewɓe, Nelaaɗo humitaaki dewle hakkunde maɓɓe. Ko yettesooɓe no ton ɗum tawa hiɓe ƴettunoo wano njowo, njeego, njeɗɗo, 10, goɗɗo adon tawi mo jogii rewɓe 10. O yo naati ka diina, Nelaaɗo maaki suɓu nayo e ɓen ɗon, luttu ɓen accita. Donc ɗo aray ɓay tun Nelaaɗo kañum humitanooki dewle ɗen, Holli wonde Lislaamu no qirriti ɗen dewle ɗon, haray ella wala e mum. Ɗum ko si tawi kamɓe ɗiɗo no ɓe naatiri ka Lislaam. Si ko debbo on naati Lislaam, gorko on naataali Lislaam, no heddi ka chrétien yaagal maa ka alyahudi yaagal maa ka angal diina yaagal, haray Lislaamu on senndiiɓe no jonni mo non, on no espace debbo on eddinoto. Ɗon e debbo, edda debbo on gasude, si o tuubi, ɓe wontay ka dewgal maɓɓe. Kono si tawi o naataali ka diina ɗon haa edda debbo on lanni, haray Lislaamu senndiiɓe few. Jooni si tawi ɗum ɗo, si ko debbo on naati ka Lislaam, ko waɗi debbo julɗo dagaaki ka rese e ley keefeero. Keefeero ka resa debbo julɗo. Si tawi noon jooni ko gorko on kañum naati ka diina, tawi ko ɓe fof ko ɓe chrétien ɓe maa ko ɓe alyahuudaaɓe, maa ko diina alyahuudu ɓe wonno. Gorko on naati ka diina Lislaam, ɗon ɗon dewgal ngal, ngal bonata, no dagii ka gorko julɗo ƴetta debbo chrétien jo maa juif jo, hay si ka fuɗɗoode. Naafiri noon ɓe ƴettidino law, o naati ka Lislaam, dewgal ngal, ngal heddoto ɗon, ngal woni ɗon, ngal bonnataake, ɓe continué ɗon. Oya yaha ka coociiru to, oya kan kadi yaha ka juulirde. No aña gorko julɗo ƴettugol debbo chrétien jo maa juif jo. Fii wota ɓiɓɓe ɓen ƴetto jokkoy diina neene mum kan. Kono no dagii non. "Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba hillun lakum." No dagani en ƴettugol worɓe julɓe ɓen, dagani ɓe ƴettugol rewɓe chrétien ɓen maa juif ɓe ɓen, kono daganaaki worɓe juif ɓe ɓen maa chrétien ɓen ka ƴetta rewɓe julɓe ɓen. Fii kala ɓe ne ɗon, "Lislaam no jogii racisme yaagal. On ƴetta rewɓe amen, men ƴetta rewɓe mon ɓen." Ii, al islamu ya'lu wa la yu'la alayhi. Lislaam ko dow wontirta, na ley wontirta. Naam. Awa. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Ɗanɗanani makgal ko wona Senegal o yimɓe no mawni no moƴƴa ko yimɓe e seydi makko ko. Haa ñande ko min ƴeewi taxi, goɗɗo o laddi ɗon, il faut que seydi o ko ɗum ɗo, sabu jamanu o, est-ce que an ko a julɗo taw? Ay, ɗum faala anndude, est-ce que goɗɗum sellata, goɗɗum juula, ɓaawo ɓe yimɓe fiwɗo, ko ɓe piɓa, piɓa, piɓaale ɗum. Kamɓe e fiɓi, fiɓi ɗum e Nelaaɗo, fof no fota tek, ma, ɗum ɓurde e Nelaaɗo, mi faala. Ɗo ko Mouhamadou Ali Diallo, e Mouhamadou Dakar. Filliti seeɗa lanndal ngal, honɓe, wano ɓe Baye Fall ɓe ma, honɗum ɓe, Muridi ɓe? Mi faamaali moƴƴi fuɗɗoode lanndal ngal. Yimɓe mawninɓe, ceernooɓe muuɗum ɓuri. Haray ini ko yowitii ɗon e siino ɗin ka Dakar ɗo. Sirimɓe ɓe. Woni gomɗinɓe maɓɓe place Nelaaɗo, haa ko ɓe watta e place Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko faala anndugol, est-ce que no sella juulugol ɓaawo yimɓe cuɓɓe ɗen piɓaale ɗon? Alaa, sellataa kay, si tawii woni neɗɗo o mawnini ceerno makko haa o hewtinii mo, hay si ko Nelaaɗo o hewtini mo, naa Allah o hewtini mo, o fonni mo e Nelaaɗo, maa o naɓi mo haa o place Allah on, haray on ɗon kan, o dagaaki ka juule ɓaawo makko few. Ɗen anndi noon Senegal ɗum no woodi feddeeji goo toon, wano Baye Fall ɓen, wano Murit ɓen, e Ñasel e woɓɓe goo, woɓɓe goo, ɓen ceernooɓe maɓɓe ɓen, place ji mun ɗin no hewtoy place Allah on. Ma do kan no hewtoy Nelaaɗo walla haa feƴƴi fayde Nelaaɗo. Donc, ɓen ɗon sellataa kan tigi juula ɓaawo maɓɓe. Sellataa kan tigi juula ɓaawo ɓen ɗon. Naam. Lanndal gootal e anndi maape ngal, endiyenjo, yaafe ɗon lanndal hawjiraangal. Endiyenjo no weldi e neɗɗo ɗo yeeyoowo, endiyenjo no faalaa wo yo oya soodan mo Qur'an traduisaaɗo anglais. Jooni noon oya na o julɗo few endiyenjo on, honno o yaha o sooday ka o accay ɗon? Maape ngal lanndal moƴƴo. Ko ɓe lanndi ɗo, endiyenjo mo tawata na julɗo, imo huwwondiri ɗo e goɗɗo julɗo. O, kanko endiyenjo mo wonaa julɗo on, mo faalaa yo oya soodan mo Alqur'aana traduisaaɗo e anglais, o jannga, o ndaara. Yarli no sella ka o soodane Alqur'aana traduisaaɗo e anglais, jonne oo ɗoo neɗɗo mo wonaa julɗo. Karamokooɓe no yeddondiri si tawi ƴi'al Alqur'aana laaɓungal ngal no nder ton. Si tawi jooni ko traduction on tun, hara Alqur'aana poytal on, maanaa karfeeje Alqur'aana ɗen ka Aarabu ɗe alaa nder ton, no fottana no dagi. Ko non duwa ɗi traduction ji jonneteeɗi yimɓe ɓe wonaa julɓe ɓen, ko non foti hara ko maanaaji Alqur'aana ɗin ƴettaa, kono hara waɗaaka ngoo senngo ɗoo ko ƴi'al Alqur'aana ngol, ngoo senngo ɗoo ko firi kon, ko traduisaaɗo ɗum. Si tawii non ko non gerdaa, Alqur'aana no nder ton, traduction on no nder ton, no sella jonnugol ɗum mo wonaa julɗo, karamokooɓe no yeddondiri moƴƴi, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wi'i sellataa. Ɓay Allah wi'i, "La yamassuhu illa al-mutahharun." No anndaa kan, heeferɓe ɓen kan telen ngon senngo ɗon hiɓe tawaa. Ko yeddudal ngal ari ton ko yalli mutahharuna ɗoo, julɓe ɓen kadi, mo salligaaki no tawaa ka, mo salligaaki tawaaka. Wa ala kulli, si tawii woni, ko wi'eten ɗoo, si tawii woni o tanƴinike, oo ɗoo Indienjo ko faalaaɗo janngugol Lislaam, ndaara, mo tanƴini wonno ka haqqille makko wonno oo ɗoo, so o janngi ko traduisa kon ka Alqur'aan, no gasa ka o naati ka diina. Sabu nden ndaarande ɗon, enen yo soodan mo, o jonna mo. Si tawii himo tanƴini, e tanƴinaare makko, e sikke makko, ɗoygu gollodirgol e maɓɓe, no gasa ka o naati ka nder Lislaam, hara yo soodo jonna mo. Si tawii wonaa ɗum, o tanƴini kara ko sabotage maa goɗɗum goo, taw soodo jonna mo few. Wa billahi tawfiq. Tawi debbo on heɓi janaaba, hattaade ñande artande Arafa on. Ñande Naam. Allo? Wa alaikum salam wa barakatuh. Naam. Wa alaikum salam. Jam tun alaa non? Alaa e laaɓude, akhi. Laaɓaali ga, connexion on moƴƴaali. Ha, filliti. Yo accu haa yontere arooje, connexion makko on moƴƴa. Connexion ma on ɓe wi ga moƴƴa jooni, accu yontere hannde nan. Laaɓa, menen ya nande men, kono min alaa nande ma moƴƴa. Heɓi janaaba ñande Arafa, ko honno haray golle ɗe timmima walla? Lanndal gootal awa. Na? Goɗɗo wonɗo Paris, goreejo makko juwi tombola. On tuma goreejo makko on gañi mbuuɗi buy. On noon goreejo makko ɗum finansanay mo projet makko mo mari kanko. O, est-ce que hino daganii mo ka o ƴetta ɗin mbuuɗi goreejo makko on fii projet makko on? Woni ba goreejo makko on okkay mo riba, maa hara o yoɓitay mo riba? O ko, est-ce que hino daganii? O ko suka wonɗo Paris, goreejo makko juwi tombola, o gañi noon mbuuɗi. Jooni noon ɗin mbuuɗi gañoraaɗi tombola, taw si no sella ka kanko o wi'a yo goreejo makko on yo finansan mo projet makko e ɗin mbuuɗi ɗon. Foti ko yo okku mo, foti ko yo ñawlu mo. Mbuuɗi tombola, mbuuɗi harmuɗi dagaaki few. Tombola on no harmi, ko ɗum wiyetee qimar. Dagaaki. Ɓay noon ɗi dagaaki, si ko yo okku mo, haray no harmi few. Si ko yo ñawlu mo, o yoɓitoya, no sella ñawlagol mbuuɗi, ɗi tawata mbuuɗi no ɗi hay kon noon, ɗi dagaaki. Ɓay na o okke, jonnitoya. Si tawi on tino maa porte ɗon, haray mo waawi Ƴettude ɗi ñamaande, kono ko okka kon na yo meemu few e ɗin ɗon. آخر دعوانا.